weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngo rewoye worgo mayela gambi ba fata dinguirayi fallemma ko on waktu yoni ha to ñooro masina kame jombo ko ene jeeya ko ɓuuri mantinade kabruji men to leydi sénégal hoorejo jagoɗo rendi Ousmane Sonko tawama hande e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe toujours sarɗiji leydi ndi ko fate namde jaabowoji joljole jolɗe leydi ndi tenti ko fate ndebati gorkaki kadi ko fate banggue ñamale cuuɗaɗe e ndera leydi ndi sénégal to leydi Mauritanie jagorɗo affaire étrangére mo leydi ndi joɗodima e ambassadeur mo leydi Mali tawete to Nouakchott o holliti woy yonnani hay seeɗa ɗi fitinaji baɗaɗi to yeeso ambassadeur mo leydi Mauritanie tawete to Bamako yogay haaluji jaltuɗe oɗona fannu to leydi Mali tin Zouatine ne tawi nder leydi ndi ko seppoji mawɗi juɓɓina toon gam hollirde metti mumen faade laamu leydi Mali e wallidi mum gam jorde bomboje ɗe ganduɗa ko kaɗaɗe ene bonna tariɗi kamen remru e orori kala muɗuma kabruji men manaw men ha to Guinée Conakry Côte d'Ivoire RDC Congo Nigéria min jaa toon to Gabo joolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fota Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma kettode kaburuji mon e ɗemgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawde nogase ɗiɗi duƴal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegom yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba gartaten koye ñalɗi
kaldigal e disodiral ngal noddi ɗum hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗum noon fuɗɗi ko ñalawma hanki o nogas e goho nduɗo hen lewru mai toon to galle lamorgo to wa adori bismade ko wonnoɓe hooreɓe jagorɗe leydi ndi Sénégal ɓen noon nottimamamo so wona Idrissa Seck walla ɓen ɓe gonani e oɗo saha gonaɗo Amadou Ba tawama toon mo ganduɗa kañumne eɗen gandi ko neɗɗo gonnoɗo hoore jagorɗo e laamu Macky Sall kono kadi comme de état ɓoyɗo yoga e nokkuji e fannuji kala maître Sidiki Kaba kañumne yiyama toon madame Aminata Touré kañumne wawi yiyede toon Cheikh Adjibou Soumaré ko on adi wonande bismede toon en wondi kadi e jagorɗe goɗɗe kala mbawi arde toon ko wona ɗum ko noon ko disodirde mabɓe ko fate caɗele leydi ndi kame gonagal leydi ndi ke ene yaltina leydi ndi e caɗele tenti noon to banggue faggudu hande o leydi ndi to tolni ɗo Amadou Ba noon o holliti kanko woni jagorɗo finance e nder leydi Sénégal ko ene tolno e duuɓi jonɗi no fewi ma abboy e duuɓi jeegom kono kadi mbuuɗu ko fati banggue FMI meeɗa nadde e junggo makko ni e junggo Sénégal kanko tan e peeje wonande golle leydi Sénégal ha mbawi ƴellitade ɗum noon ngal ɗo disodiral dañi namde baɗɗe hen beele wonani ma waw ɓattodirde hakkude Amadou Ba kami coalition Diomaye président Amadou Ba holliti ɓuurani tan ko heddade ha hande to banggue lundo ngo tawtoyta laamu ngu so wona nottade ko fate kaldigal ngal jokki e ñalawma hande o bisma toon ko jagorɗe finance gonnoɗe jagorɗe finance leydi ndi Sénégal kaldigal to banggue faggudu leydi ndi Sénégal ha gueɗe ɗe kala ɓuura yuɓɓude ɓuura kadi rewde lawol taw kadi koye dow ɗiɗon fannuji kala mum ngal kaldigal noon ma waw jokkude ɗo hen ha capantati goho nduɗo hen lewru ndu gonɗen beele wawde yaltinde Sénégal e caɗele siftinde mon noon ko wayno APR kame cate goɗɗe société civile ɗe kala mbawani nottitade ko fate ngal ɗo hen kaldigal ngal ɓe kolliti ɓe ganda holko ngal yahata hay seeɗa kuntala jeheten ko toon to sursarde yeeji ndu leydi ndi Sénégal wonande hoorejo jagorɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko tawama toon subaka hande aljuma o kankoye sarɗiyankoɓe namde e jaabowoji omarde délégation timmuɗo yoga e terde gouvernement makko o wa arti actualité ji woni joljole leydi ndi ko kewi hen ko guila to banggue debate gorkatine ɗin fannuji kala o holliti sariya ko sariya tan ma rewne e kala nanguiraɗo oɗon sifa kala eɗin ñabbuji kala jomin jogui enen daaɓa ɓesguji leydi ndi o holliti wona linguel tokosel wona lingal mangala kala nangaɗo hen yo rewne lawol ko sariya timmuɗo fawete e dow jomum wona tan o ko neɗɗo mawɗo inde mum sawtetake wona oɗo henna ko tokosi tan ko kañum tan nanguete ɗeɗo gueɗe kala wonata e ɗiɗo henna dossier ji ɗum noon omo wasiyi wonande sariya leydi ndi nde jokkata ha wawa hebde hen fandare muɗuma ko wona ɗum ko noon o holliti o erima occidentaux ji ɗi nde goppata leydi ndi Sénégal deeƴa ɓen weddotoɓe kaaƴe kala saha wonande Sénégal lawɗi ni kuule fate debati gorkati hen taw kadi ɗen gueɗe kala ndewani lawol no way wadde kala saha jofade ñamale cuuɗade ko ɗen kadi leydi ndi yaarude yeeso holliti ko ɗum ɓeni koɓe donti e leydi ndi jeeyi sabab ɓe dañi caɗele faggudu eɗin konngudi dewno ɗo ko ɗin tan deftiɗo hen e kala saaha nde o ƴetti konngol gartaten koye batu hakkude jagorɗe hanki o yuɓɓini ɗuma ko hoore jagorɗe leydi ndi Ousmane Sonko o holliti nder batu jagorɗe he wonande kay holliti wonande sariya leydi ndi rewaka ma wi elle justice leydi ndi woni tan koye bonnude sarɗiyeji ñawoje leydi ndi saabu holliti won wujjuɓiɗo haalisaji ko fate banggue réduction compte ɗe gueɗe kala ala hen nangaɓe sakani coke way tan kono justice waɗani ko foti wadde ko nde tawno ɓen waɗɓe ɗum ɓe poti ko nanguede ndewne lawol o wasiyima noon walla mbiyen o wakkili jagorɗo wonande ñawoje leydi ndi ko wayno Yacine Fall nde wawata darade hen haɗen kuule kala eɗin sarɗiyeji mbawa siinede beele ñawore leydi ndi wawa rewede
ɗen duttinɓe ɗen koppereje kala mbawa rewnede bolola hanki onona wa erima jagoɗe tambiɗe golle taw kadi ganduɗa ko gonde e gollede nde heñorte beele hunde wawa gasde ko wayno port aéroport hôpitaux ji ɗeɗo hen gueɗe kala mum wo holliti ken tolno 62 projet kala hen dartinoɗi oɗo saa ɓe mi gummin golle beele golle ɗe kala ɓuura wawde ummitade e nder leydi ndi Sénégal jeheten ka ton to Ndiaga Ñaawa toonne kadi wonande jagorɗo Bamba Cissé kam woni jagorɗo nden kay kisal gueɗe nder leydi kam e jaccingol laamu tawama toon ngam uddude toon caserne mawɗo no fewi taw ko soldaji faabu wiyeteɓe sapeur pompier ɗum ko ñalawma hanki o wonno ɗum ko caggal nde ɓe giwi toon to caserne mo Nioro kono kadi maɓe jokku ha toon to Daara Jolofa ha toon to Sokone ɗiɗi nokkuji kala koye vision 2050 ngam wadde hen koninkoɓe faabu guila e cumuji hay yolayru hay gueɗe goɗɗe kala ma mbaw toppitede hen wonande o maire Mamadou Gueye eɗen gandi ko kam woni darinoɗo hanke yeeso suudu ñawore nde Pikine Guédiawaye kam e avocat ji mum maire mo Thiaroye woni jidde kaw Thiaroye walmin jidde Thiaroye kaw o woni maire toon nangganoɗo guila 3 lewru mars ko fadde banggue foncier ji taw koye haalisaji jonɗi ha ganduɗa moddina hen Ismaïla Major Fall gonnoɗo jagorɗo ñawoje leydi ndi Sénégal ene wonde kam e Mame Boye Diao ene wonde kadi Cheikh Gueye on noon darinoma yeeso sarɗi ngam yidde ñagade beele accite tawini koye dow sarɗi o heɓani ɗum o ruttitima toon to kasso keddoɗen koye leydi ndi Sénégal jeheten ko ha toon to Thiadiaye ko accident musɗo waɗi hakkude Thiadiaye e Gayena walande oto mo hinde Peugeot taw kadi ko mbara ko on tigui woni janɗo yimɓe ɗiɗo noon mbasi en pittali mumen ɓen wasi en pittali men ɗiɗo en goto wiyete ko Mame Goro Faye goɗɗo ko Aliou Faye waɗi noon hewɓe hen gañiɓe hen taw koye accident ɗum ko ñalawma hanki o woni ko ɗum waɗi gardaten koye Tabaski julde taske heddi tan ko balɗe seeɗa wonande kay ɓen yewɓe jawɗi taweteɓe toon to Thiès to Foral Fora to Thiès ɓe kolliti kamɓe de jawɗi ne goodi teno ceerani kono ɓe donki yiide kay ko ɓen soodoɓe ɓe ɓen woni koɓe donki yiide oɗo saa kam ne manki waade no wayanno e kala hittande oɗo saa so yonti aɗiya kam yimɓe ne garane jeeyto aɗiya kadi yimɓe ne garane ɓoɗɗo baali ɗi ene ƴeewa kono hikka kam ala kala koɓe jii hen haydara Parcelles Assainies taw koye cité Damel kame cité Mixa woni ko jagga toon ko laylaytol rewɓe yeeyoɓe koye mumen taw kadi koye dow wawnere e on biyeteɗo Sidi Dioba en wonde woɗɓe nangaɓe hen jeegomo ɓenninama kaso ɓen rewɓe nangaɓe ɓurɗo famɗude o yarata koye duuɓi 15 ha fayma duuɓi 25 kamɓe ɓen sukaɓe rewɓe lozaɓe eɗin nokkuji taw ɓe jogui ko situji WhatsApp uji ko hen ɓe kutorto kala cohluɗoɓe ɗin fannuji kamɓe kala noon ɓe ɓenninama toon to kasso jeheten ko toon to Nioro ɗum ko caggal gullitali on gujjanaɗo ken tolno e damɗi 6 wonande dadiɓe ɓe Nioro ɓe mbawi rewidade peele on gujjuɗo ɗin damɗi 6 ha ɓe jettoyi to Kir Ayiba ko toon noon ɓe mbawi fawde junggo mabɓe e makko kono ɓe tawi makko tan ko damɗi nayyi keddiɗi kam ene wayno o yeeyi ɗumen ni o holliti kanko wona gujjo won goɗɗo tottuɗomo on noon ko jaaɗo bolol mum wa anda on tottima noon ko yo yeeyan ɗum oɗo saa noon omo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe gartaten koye dossier debati gorkati en jeheten ko toon to Saint-Louis Imam Ka Diop gorko mo duuɓi 70 kañum felliti nawde ɓiyum e yeeso police on ɓiyi ko biyeteɗo Ousmane Diop mo duuɓi 34 ko ñimne ko debati gorkati ngam wondi ɗum debati gorkati ɗum jeeyi sababu ni yummum yalti aduna ngam wonande yumma o hebde en haabre kame musalla mawɗo no feewi jeeyi sababu noon e ngal nanggal rewida ha ganduɗa kene tolno e yimɓe hewɓe nanga hen taw kadi koye dow sifa debati gorkati e dow oɗon fanno wonande ɓen riwaɓe toon to États-Unis de Amérique ha jettoyi toon to Sierra Leone
en hen Sénégal naɓe ɗum ko gila hecciyanke o laana gadi ka addi kene tolno no gase jeeyo taw ko riwaɓe toon jeeyaɓe nder leyɗele Afrique de l'Ouest en hen Nigéria Ghana Guinée kame Sénégal kono jogoɓe riwede ɓe kala koɓe temedde tato ene hen noon Sénégal naɓe oɗo saaha ɓen fuɗɗi ɓe riwede ɓe Sénégal naɓe ene hen taweteɓe toon to leydi Sierra Leone paɗen ko toon to leydi Mauritanie holliri metti mum mawɗe no feewi moɓodiral sukaɓe yonɓe no feewi ngam hollirde metti mumen ɗo ambassadeur mo leydi Mauritanie tawete to Bamako ɓe kolliti koɓe duppoɓe magasin uji kami boutique aji ɗen gueɗe kala so tawi Mauritanie oɗo saaha ne jokki uddide keeri mum ɓen joguitiɓe armeji ne dogane molto e nder leydi Mauritanie nden fedde yaltinde ɗum nde Mauritanie yonnani ɗi konguɗi hay seeɗa ɗum jeeyi sababu wonande jagorɗo affaire étrangère leydi ndi Wul Marzouga wawi joɗorade hanki o e Bakary Doumbia o woni ambassadeur mo leydi Mali joɗiɗo to Nouakchott ngam yewtidde on ɗi fitinaji e konguɗi cuutaɗi toon to Bamako taw kadi ko addude herƴo hakkunde leyɗele ɗiɗi o holliti kala gueɗe bawɗe wonde kala rewata koye lawol haalde taw wona fitinaji ene dewra dani hen ko waɗa ɗum ko noon kanko jagorɗo affaire étrangère o yonnani ko fati banggue yogay konguɗi ɗi ganduɗa ɗi jooɗani ɓakkede e sara ambassadeur mo leydi Mauritanie tawete to Bamako addi hen fitinaji kame ñaññere mawde no feewi keddoɗen koye leydi Mauritanie sur sarɗeji leydi mum ma waɗa lulde mum ñande 17 lewru fandu ma lulde noon yogay jagorɗe jeegom kala ma mbaw hettede ha tenti noon jagorɗo gueɗe nder leydi kami jacikino laamu ko fate golle nden ka ekisala leydi ndi kala hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Cheikh Al Qazwani heeɓi ɓatakkuji ambassadeur aji maɗi gon 4 walla 5 taw ko iwɓe leyɗele mumen aroɓe joɗanade leyɗele mumen e nder leydi Mauritanie ene hen Belgique Danemark Indonésie nonne kadi Pakistan Somalie Azerbaïdjan Norvège kame Russie ɓeɗo kala heeɓi ɓatakkuji mumen e dow oɗon sifa mo ganduɗa ko ɓen jogori joɗanade leyɗele mumen e nder leydi ndi Mauritanie tato Mauritanie naɓe nangganoɓe taw kadi koye majeɗe Gaza gonno koye foloti mumen ɓen noon mbawi ɗaccitede kañumen e ɓen ɓeɓe mbaddanno ko fati banggue ɗen laaɗe ndiyam kala caggal nde ɓe nangga taw nanggunoɓe ko sembeji Israël oɗo saaha ɓe tawi toon to Istanbul to leydi Turquie kono kadi ɓe kolliti aɓe e jaame kisal e nden ka mawka no feewi teskede yogay nokkuji nder leydi Mauritanie ene ngakki no feewi ko fate carburant gasoil essence oɗo saaha ko kiifa gila hanki ko caɗele mum tawa toon wonande station ngaji maɗi gon 27 ko ranguji juuɗɗi no feewi fodde waktuji 3 jomin ne jooɗo ngam yidde hebde ko fate gasoil ne donka hebde hen toonne kadi to Basigno ko noon wayi ha toon to kay haydi teskede oɗo saaha wonande yangara o ene telƴi no feewi ngam caɗele ko fate carburant laamu ngu noon hay konngol suwa taw yaltinde hen yiiltoɓe kanŋe hewɓe finoɓe to diwan Térés Amour walla mbiyen finoɓe toon to diwan Zouayrata ɓe kolliri mette mabɓe mawɗe no feewi ɗum ko caggal wonande gouverneur o nde holliti koɓe iwoɓe to ɓulli kanŋe taweteɗi toon to Beri Mogorena nokku biyeɗo Jukla ɗum noon koɓe iwoɓe toon delɗe ɓe dokkade ko ɗo e balɗe 10 caggal julde taske ɓe kolliti noon hen metti mabɓe mawde no feewi saabu ko hen ɓe guuri ɓe ɓeeri tan ko laamu ngu nde wawata fabade beele ɓe mbawa jokkude hen golle mabɓe gendarmerie nationale caggal nde rewidi pele ɓen wannoɓe jangu mumen e oto e motoje société jiltoɗo kanŋe kene foti wonde 90 kilométre hakkude Zouayrade ɓen hotannoɓe kikiɗe ha oto bandiji sokke ponoje mabɓe kuure ƴetti noon ken tolno e kiloji 5 kanŋe ko haalisa wayno leydi ɗum kala yitama kono kadi kanŋe goɗɗo ɓen yiltoɓe kanŋe jolnoɓe on oto ko mofti noon e nawa banggue ɗum ne kadi yitama hen ko garamuji kewɗi no feewi ndeke ko guyka e dow guyka e ɗin sifaji kala muɗuma sen giwi to leydi Mauritanie koto Maroc paɗen
yimɓe jeenayo mbasi pittali mumena ɗum noon koye derguito gola immeuble mo 4 étage toon to Fes woni Maroc to Fasa ɗum noon ko on immeuble woni derguitiɗo toon yimɓe hewɓe noon mbawi gañade hen yimɓe jeenayo mbasi en pittali mumen wona ngol tan go meeɗi fuɗɗade wade ni hen 2024 ken tonoy nogas ɗi neɗɗo mbasi no pittali men taw koye derguitogol ko fati e banggue wonande immeuble toon to Feesa sen giwi toon paɗen ko toon to leydi Mali finoɓe to jafaraɓe oɗo saaha ya garta fuɗɗitima to banggue laaɗe ndiyam e banggueji goɗɗi kala ɗum ko caggal ken tolno e hitande uddere bonde musde wannode toon e nder région de Mopti taw koye nder cercle mo Teneko oɗo saaha noon wonande kay hewɓe finoɓe toon kolliti batti yaade nokkuji guila e guese hay gueɗe goɗe kala ha tenti noon ɓen hewnoɓe ɗannade sifa laaɗe mumen kala ɗum ko caggal hittande uddere bonde heege e ñabbuje caɗele ko wanno toon ha ganduɗa laamu leydi ndi hutori doole mawɗe no feewi ha oɗo saaha welitare mawde heeɓa toon ken tolno e yontere ken tolno nogas e jeeɗiɗi camion baɗɗi guura guila to maaro sukara nebam e gueɗe mum kala ha mbawi yettade toon kono hande teskama janguji kewɗi ene mbaɗa e nder diwanuji wonande Mopti o tin Zuwatin ko hewɓe kay ceppi toon finoɓe diwan o kamɓene ɓe kolliri ko mette mabɓe mawɗe no feewi e balle laaɗe diwoje wonande armée leydi Mali e wallidi mum pukki bomboje ɗe ganduɗa image uji mum e vidéo ngaji mum jiyama heptina ko bombo so weddama ene yaltina bomboje tokos kewɗe cartoɗe ɗum noon ɓe kolliti ene bone taaridi no feewi tenti noon wurɓe ndema e gaynaka e ɗin fannuji kala ɓe kolliti ɓe jonnani ɗum so laamu leydi Mali hutorima ɗum ɗon ko yidde bonnude leydi ndi kaayi eɗen gandi ko jeere mum mawni nde woni ko sumi kantiŋaji kewɗi kay marchandise uji kewɗi cumi toon ɗum ko sanga 23h jamma heccenki o so tawi noon ko directeur des cabines de gouverneur des régions des Kayes Amadou Dikko wawi yillat toon e wonde maire mo commune urbaine Adama Guindo ɓe kala jeehi toon yiyoyde ɓen sumraɓe e muññiddeɓe ɗo heddi balɗe seeɗa e julde caɗele kewɗe teskaɗe en kono jeere mawde nde Bamako heedani hen caggal hayso cumu ngu wona manggu no feewi kam matériel uji kewɗi mbawi sumde toon ɗum noon butikaji kewɗi dañi sumde hen kono haɗo andaka ko jeeyi sababu ngol ɗo henna cumgol to Bamako ko pelle sukaɓe hewɓe moɓodiri aɓe jogui kayitaji bindaɗi aɓe kolliri mette mabɓe mawɗe no feewi ɗon ɗo ambassadeur mo leydi Mauritanie joɗiɗo to Bamako ɓe kolli so tawi tan woni ɓen dogoɓe ene natta e leydi Mauritanie ɗacci ɗumen suura ɗumen ene waɗa ko kamɓe duppata butikaji Mauritanaɓe e otoji mumen ɗum noon ɓen ko fedde yaadiɓe armée leydi Mali ɓe kolli ɗum ko yeeso ambassadeur mo leydi Mauritanie joɗitto Bamako to leydi Mali keddoɗen armée leydi Mali escorti camion ngaji jonnuɗi jawɗi kewɗi no feewi jettima toon to Bamako o saaha gonaɗo wonande yogay leeɗe Bamako ko wayno boulevard uji kewɗi tenti noon terrain football ko jawɗi kewɗi ɗum noon ko beele Bamako wanaɓe mbawa dañde layyaji mumen siftini moon yontere yawtunde noko biyeɗo Jambo Bogo ko camion jolnoɗo jawɗi kewɗi no feewi ko kañum woni duppaɗo toon région de Kulikoro ko couvre-feu kuuɗal hettoɗelo ɓeyditama fuɗɗito ko 25 lewru mai ha 23 lewru juin gam yidde addude nden ka ekkisal e nder leydi ndi kala ɗum noon eɗen gandi guila tan 25 lewru mayno ndo jango musgo waɗi toon to kati guila nden noon wonande laamu ngu koko ɓeydi nden ka ekkisal yoga e région ngaji leydi ndi kala kono ngal kolhirto ma ngal duuma minuit ha fayenma 5h subaka to kala Bankura ko noonne kadi Sira Kura noonne kadi maggita leɗe kewɗe ma mbaw tigui wonde e nden ka e kisal tenti noon guure kewɗe beele jaam duumiɗo ene arta e sifa yangara e nder hakkude ɗeɗo henna guure kala mum kañumen e joom daabejen kewye to leydi Guinée Conakry Ibrahima Kassori Fofana
ko gonnoɗo hoore jagode laamu Alpha Condé nanganoɗo gila avril 2022 gilde noon wona karɗo cellal meeɗa darade e yeeso juge hanki o noon wonande dossier makko uddama to yeeso juge Day Mara ɗum ko toon to clinique Pasteur e leeso makko hôpital ko ɗon wo hetta e koppareje kewɗe o dirtinno ñawore makko noon jogo latade ko 1 lewru juin 2026 keddoɗen ko toon to Guinée Conakry teskama jawɗi kewɗi giwannoɗi to leydi Mali mbawani yettade toon hitande hikka nde kono kadi hewɓe finoɓe e Conakry kolliti hikka o jawdi ndi ne seeri no ɓurti wi Abdoulaye Silla wonande jawguel tokosel sa memi ko million ngaji 3 ha 4 koppreje franc guinéen so wattama e CFA ne wawde 4 ujunere ko nandi henen ɗum woni ko gulali ɗiɓe gullata e nder Conakry gam hollirde ko caɗele ko fati e banggue dabeje kewɗe hewɓe noon dutti koye 4 giwoji e nder leydi ndi beɗe ndendina cooda mbawa dañde cakkudi ñalawma julde o to Côte d'Ivoire jagorɗo commerce Kalila Konaté o yillima yogay dare taweteɗe e nder Abidjan ko wayno ajemi o holliti hewɓe wiyannoɓe murit walla hewɓe wiyannoɓe wonande Burkina Faso Mali addani jawɗi men ene gasa jawɗi mbasa wodde o holliti oɗo sa so tawi kay ko jawdi layya jiɗɗa ene tawe yogay dare taweteɗe e nder Abidjan hay nokkuji kala tene wona hunde serde no fewi o holliti hayso hoddima ɓe gaddani oɗo saha Côte d'Ivoire ko jogui ko ene yona ɓesguji leydi ndi to leydi Tchad gonnoɗo hoore jagole Tchad woni Sousse Masara woni taƴanoɗo duuɓi 20 e nder kaso hanki o darima e yeeso Cour suprême kanko e avocat ji makko o ɗaɓɓiri noon ko ɗacciteɗa so tawini koye dow sarɗi Cour suprême o lawɗini cogdi makko ndi o soka duuɓi 20 e kaso on o winduno on ɓattake ko gila tan 2023 ko fate fitinaji bannuɗi e fulɓe e nder leydi ndi ha waɗi mayɓe ko ɗum woni ko nanguira RDC Congo Ebola nan tan ɓeydo layde hanki o noon wonande ko tanta battaɗo suudu safara ko kañum sumi ɗum ko caggal nde gorko goto mayi toon noko biyeɗe Binois ko reeƴi keeɓi heɓde ɓandu ndu ɓe cali ɓe mbaɗi on nokku jeygue kono kadi yawi ñippede kowona ɗum ko noon catalo meso holliti ɓe gaddi toon balle mawɗe no fewi gam wawde kay fabade ɓen raɓaɓe kono kadi e dañde comci wawde wirde ɓen mayɓe taw kadi mbawata rabde ɓen wuurɓe ken tolno e 600 daɓaɗo taw ko joñaɗo kene fonde 139 taw kadi ko duttiɗo hen to Nigéria ko isin pewnowo drok woni jiitaɗo e nder état mo ogon ne tawe Sara Lagos on isin noon tuma hen ko mexicain ɓe pewnata ko drok ko preje kewɗe ɗum koɓe jaltinta hen oɗo sa noon police guenndi fawi en junggo wi Mouhamed Bouba Marwa o holliti leskoji ne jokki e dow oɗon sifa gartaten koye ɓattake Union africaine mo yaltini ɗum ko riwtude walla min ko dirtinde jonde hakkude wonande Inde kame Union Afrique nden jonde faggundu fonnode latade 27 ha 31 lewru men ndu gonen toon to new Delhi taw kadi ko toon to lamorgo leydi Inde dirtinama haadi o saha taw jeeyi sababu ngol dirtingol ko rafi Ebola feeñde toon to Uganda ha tom to leydi Congo RDC kala to Gabo ngam feeñde ñaw Ebola toon to RD ha toon to Uganda laamu leydi Gabo ƴetti peeje mawɗe no feewi ngam faddade o ñaw wasnade leydi mum toon to Bawal laaɗe diwoje ngal Léomba Libreville wonande kay ɓe darni toon unité testowo kala garɗo ɗo giwɗa kala ma testɗa to banggue température maɗa ko wona ɗum ko noon hôpital militaire leece kewɗe pewnama toon so tawi kay on tumaɗo ɗen gueɗe ko toon jogori weddoyede ko noon kadi lambarni Franceville kala unité ji darnama toon ken tolno 59 taw kadi ko spécialiste e ɗin fannuji kala mbawi darnede paɗen koye joolam jaɓeri États-Unis de Amérique ƴetti peeje mawɗe no fewi kala giwɗo to RD Congo walla Uganda walla Soudan natta leydi mum ɗo henna e balɗe 21 so tawi kay a jogaki passeport américaine ko wala ɗum ko noon ko ndiwowa Air France
kanyum rutta fadiran to Canada caggal nde jolno hena RD Congo najo goto kay mo ganduɗa iwno ko ton to RD hulede woto jogade o ñaw nanudum ton to États-Unis de Amérique to Liban bomboje enen jokki jorede e muɗuma taw kadi jora ɗum ko armée Israila jagorɗo ceeɗo holliti gila lewru mars ndeɗo henna hitande gonɗen ken tolno e ujunnaje tato neɗɗo woni waraɓe hen rewɓe e sukaɓe ko gañi ko ene heewi kuɓeje derguitaɗe yettima ujunnaje 11 e ko fawi taw kadi waɗi ɗum ko armée Israila gila kaldigal yontere yawtunde yo jeygue darto ha hande ene jokki e nder leydi ndi Pakistan sina jokkodiral moƴƴal hanki o ɓe mbaɗi manditare jokkodiral leyɗele mabɓe gila tan ken tolno e duuɓi 50 ngal jokkodiral hoore jagaɗum leydi Pakistan tawama toon to Pékin ma joɗoɗo hande hen Jinping hoorejo leydi ndi ko waɗa ɗum koɓe kaldi guerre Moyen-Orient eɗen gandi toon dogaton koyɗe jama wonande ko Pakistan musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jamal hiranen ñalawma janggo so ala ko faddi ma on ketto musidɗo moon Ali Abouba